好，Don't want me jult. ah, Hey, the yanda get uncome. Ginna don't go how can gallery in yard and ten yard in the ginna now. You mean a union? Only, hey, I mean, will you name me down of fiddle? Ah, ya fiddle in a million, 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 you've been doing jolly. My old jolly cow. I go on more for your room and you will love it in Jigden. When in Jigo love it, when in Gala Hider any? When in Gala Hider, I will go Jigida yet to all. And any? Cow, loon, huh? Mean Jim Jun, huh? Cow, calm, that's an animal. And be the Olumber Cassin, you are the Depway. Alucala. Alucala be a halle Depway. Huh? No, Cal. Hey! No, good, I'm gonna mangle any. Eh? Hey, whoop. Bin wara hal anani na guda ma fit wona bo jida wala wona da ko kala mar ko ko mara bo wal ko kala wala wi wi ko wi wi e jo ay ko kala do en ko ro ko ko ma tin dum anani ko sutur anani dei ay yo dum horo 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 yo ya do de na do gorko yo nangal dem gal mum jogo sutur dum do secret ay kemi yit wadan de ko ma surprise surprise non hay gor halanta hay gor ha Kolemar, ande lare ko ko neddo maluno ko fu ko gong sabu ka neddo moj ka neddo teddul ka neddo newi min de kam soko Allah min nimsirani ko waddino men faade joni min nimsirani en ade wel yiyam ka pijo ka jalo kadi kalno ngarmi do kam yettane ma pakiraaji kesi kadi machallah an dañum fo dañi fuf yeddro non lare hunde ari haado en yimmi non ko laade buri yawde yeccade do e taskindi ne wori fof hankari bennor go mi yema non ko ganduda sa hurti mo de kam ma andu anyam bi kam wotti ko mom yobbe majja sabu ga ne mo ma sha Allah ye an ne mo ma sha Allah dum to tam ganno bi kam hankari baden tam fonni de hankari benen taskiki hankari yeno benden ngerde e ko yilete ko fugo mi yidi ma sokkal yidu me made kadi me werti mun fe e dasa menani halama wallahi ko adi du fof kaw sidla hani kam halama neddam hani kam kayul feewi den o hani kam wonde ko jul nyene zu nyene julde de o den jiddano wallahi wallahi den den jiddum kam sayna ranni mi ko mi ciude hande ma sha Allah ay dar man kan haali e pare kadi gede kewde bedo foti wadde tuna kitchen hande so neddo ne wara programme mudum ko heewi gorko fero affaire tar ko nyene jour julde ne jidda nodde ko pado programme kar ko foti wadede fof bedo foti wadde ala hen fof ko pomi mankete ala hen fof kadi an ko podda jamte mak ala ko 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 ka da sa ha so wanna qasimi wanna qasimi yow ne dem ayo casting saidi wanda casting yar badon abou gayni wada ma casting wol so abga chule abou gay wada casting aidi no nyala jahara kaw ba wada ma casting yow ma to nanuma ko rek mi ko badam do en wo wede wo jihad anani mi haldo non tan kono wana non anani min yid last wanna casting ye ari dab dab joni tawde ko non mi wawide mar walla dasa mi walduma joni ko dasa ko ha ɓen andi mi walduma aɗa jogui ƴamaɗo galle wuuro tanen juuɗe aɗan tu juuɗe wuuro tanen ƴama nan toon rugui ñayi wiyete rugui ñayi gooru ko 25 ka 25 wallahi oɗon jaata weltimo wallahi kalna debbo fo Sumba Sadio ɗugoraɗo ka beltiɗoeyi moon jaaɗo noon rugui ñayi ndeysan moon jaaɗo ndeysan anani joni noon awpat ha julde nde ɓenna tawa en ɓenni julde nde en ɓenni e alhaali kawma dasa o annen ko ma ko ara komi mbaɗo enemta en komi mbaɗo réception e comcam ɗi jesnaire jesnaire uji ko met
Compalta irin jimmi mètre 12 000 o hake kan mètre jimmi hen mètre 12 000 itti si ko 40 000 jarata faami jiɗa kadi 20 euros ko 20 euros nayi jimmi waddirde programme o eyi ko wurti ɗum kadi tare ko ñande julde nde jiɗɗa nawde baaba layyo mum koye ma fawi faami teen layyo jimmi foto comme no maani pour sa joɗi sa ngabbi heen koyɗe ma ɗe mbasa dasade wutti nenam joɗirto pie ko an jogui programme miñiɗaɓam ko an jogui anani ko kalanmami tawa ko ñande julde nde mbiɗa woni ko mbaɗanmi ho jiɗa kadi e ñamele e jarele foof ka baɗo an kam gulema an ka neɗɗo compte bancaire bamma ko min jogui ɗum walla compte bancaire yumma ko min jogui ɗum hottenma win noon an kam ko min ndesami ko an walla ndesami ko yumma aɗa sani nenam ke ko bamma ndesani aɗa sani baba iyan joni mi resani yumma mi resani bamma hol sima ko an mbaɗa hettana yumma hol sima ko mbaɗa so ƴettanayi mbaɗa totta ɗum bamma kadi ko kalɗa ɗo ko foof an kadi ande lambat ko kalɗa ɗo ko foof eko pawɗa ɗo ko foof tan an tan e ñalawma goto tan boyne wona boynugol ɗum ko aɗa foti wadde ɗum a waɗat ɗum wona mbiɗa kadi yiiɗi hen saɗa yiiɗi hem kay affaire o ko gueɗe kewɗe eyyi mbaɗa yiɗma de kono mi wiyatama allah ne salminma de mi yiɗata neɗɗo yiɗata neɗɗo hawi ɗum allah ne salminma ha akade ha yiiɗa an kam yidde 00 fam noon ko min nanno yidde nde min nanno hen fam mi soodumen ha laaɓi ha wi cer tawi noon ende tayima fat goggo ma walla koreji mon darta hoɗen mbaɗa suus ma ɓooya lambude noon ayro piɗa ɗi ooli no gojjinɗa ɗo mbayano garaɗo poyis koni kadi pamma bamma hay kiwirda heɓra hem saaha noon ko heddi ko an noon gueɗe ma nan ɓurto wona min wino mboɗo yinno min natti yidde ha laaɓi ha wi ceer mbuuɗo ay heɓra ɗum e yam an anda hoorema anaan mbaɗan ɗo no puune koni an mbaɗa andi ko salif kay tan tan jogoto resoydem feere ma puuni day niran mbaɗon cikkuron rewɓe ko noon ari oƴƴo wona noon min hande ko pomi wadde fo mi waɗat wona ari oƴƴo noon ko ka kalta sa o hultin to hultiɗi wadde o wala nde suuɗo i nde suuɗo wonata ke jo sowoli woli leysu minen wonnat ne alaalaalaa so ndenndi suuɗo moƴƴaydi ha kawma dasa so resi kañum tan e suudu ayiyani minen goggoma minen gonndi suudu eyyi yo joninoon an nene a yaltat suudu anani eyyi moƴ jogui a suudu won ɗo so aya suudu uddino ɗa en ɗo mi uddita suudu ndu gonaako nduɗon suudi ɓuuri yodde nduɗa suudu yooɗa hen suudu nduga toon ɓuuri yodde so mi uddite a woni toon ha ɓooyi mi addama rugui jaayi goɗnoon toon rugui jaayiaeeyi ɓen he kon woppa ha yetto anani kadi noon a deƴƴat noon deƴƴa hoto goggo ma tin joni noon sa nangui ɗemgal ma haalnam ko jiɗɗa tan haalnam tan ko jiɗɗa e julde hen waɗatma julne ko jiɗɗa hen tan waɗat ñim dokkama ɗum dokkama bujjoyi a kam bujjoy bujjoyi lokka rugui jaayi bujjoy ɗi newne a wiyam kawɗo kam newlel après minne dokkuma newlel aye ndeysan wonde e wonde ha mayo Sadio Mané gogam min conna mayo Sadio Mané andi conna mayo Sadio Mané wala joni wona a winum goggoma sonnima mayo mbino mo ɓeydan hen mayo goɗɗo holli daña mayoji ɗiɗi dokkuma bujjoyi ndewnel yaha to ɗum jaayi télé wiye kaw ko noon noon eyyo joni noon ya yarno e jawdi ndi anani pijja e mayri endi yeewa ndiya ndiya ko kaw ha mi ƴeɓa latta mi fembi leeɓi ɗi heewi leeɓi ala ala oppu leeɓi ɗi leeɓi ɗi hoto sow hono turu ay no leeɓi ɗi no kewiri foof noon ɓooƴe ɗe ɓurir mawni wona mbiɗa yiɗi ɓooƴe woppu hen kaw a yiɗi ɓooƴe noon a yiɗi ɓooƴe wallahi yiɗi ɓooƴe kaw hihaani ko subatama toon kaw mbawi ɓooƴe kay koko ɓooyi cpi longta min kam mbaɗen ñalawma juuɗo mine ma mbaɗen min poddudiɗo ɓooƴe nangue silla nangue naatɗo bone ɓooƴe ko ɗo yiyete Thank you.